بسلم ثم سلم على النبي ولي يفنى وويل يا بسلم ثم سلم على النبي ولي يفنى وويل الله تجيجو أبرني daha تجاك هنما musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo mawbaare joyi bowte hitande ujune nogas tati ɓataake men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe joklina e windere kala sénégal mauritanie mali gambie guine ha e diaspora o kala moni pop ɗo woni ɗo min calminima ɗon min juurimama ɗon min ñaguimama du'a min duwanimama momin tini ɓataake mum yettima e momin tinani kala andu min tinima kala hettiyanke men ɗo woni amin battorma amin keptinma teni ko duwatoɗa kono yetto alhamdulillah yo duusodiral ngal ɓooy ko noonne kadi en calmini en juurima ɓe woɗɗinoyoɓe jewte ɗe nde tawno ko ɓeɗo henno goni ɓoggol ɓurgol wawde nangtede ha wawa yettoyade tawno wone yimɓe ne goodi so pini subaka haqillaji mabɓe keedi koye yewtere nde nde tawno woni yimɓe fawiɓe e dow mabɓe kamɓene ɓe ñallata ko neldude aɓe mbaɗa connexion ngaji mabɓe aɓe ƴetta ta mabɓe aɓe kebbina téléphone ngaji mabɓe aɓe muñi hebde message uji balle amin min keɓa balle amin keɓinide mum foof ndendi tampere nde onon ɓen dariɓe nden darde eminen yewtoɓe enen kala ndendi yewtere nde ndendi tampere nde yo Allah jarnu tampere saabu ene jogui woni yimɓe ɓe paadi tan koye yewtere nde ko ɗum muññitaɓe ɗoɓe goni ɗo muññitaɓe kala fannu mabɓe ɗon noon batten erago ɗiɗo hene duuɓi kala en ɓooyi haalde eɗen gonno e sifa jangde nde ganduɗa guila to gabo ha yettiɗo hen nde tawno en ceerani e janggude e kala saha en ceerani e ɓeydoyde gandal ɗum tagi koyɗe men ne daɓɓiɗi en gona yimɓe yahoɓe dente en gona yahoɓe no feewi saabu woni himmeji goɗɗi ɗi joguino ɗen taw kadi ɗen jiiɗi ngal meccal no feewi to banggue psychologie ko hunde wande fayida no feewi psychologie so wiyama noon to banggue afrique ga koko bonna haqqillaji yimɓe mataw ko kangaɗo walla mo haqqille mum wirni walla baɗɗo accident haqqille mum ne diwi ala koy ɓeɗo balɗe tan won debbo goto mawɗo dañi mette kewɗe no feewi omo jibini sukaɓe yonɓe e kawisaji gorko resi sukajo debbo goɗɗo addi suka debbo fawe dow debbo mawɗo o debbo mawɗo haaɓi fodde no tampirno e oɗo galle ni no woniri ni mette keewe ɓernde mum ha acciti
acciti ha laaɓi ɓandu mum boni mbaaji mum boni neɗɗago mum boni kala mum boni e nder sifa ko jokkodirɗen e makko e nder dumuna dabbo o artiri hoore makko o heptini hoore makko o ñaanti hoore makko o yonni hoore makko haw faɗɗiti hay ɓiyi ko cakkitiɗo jibini mbiyaɗo kañum ɓuuri yodde o ha ganduɗa worɓe hewɓe hande wuuro ngo kalata ko haala makko ha gorko watti dogde caggal makko ngal meccel biyetengal psychologie on psychologue o wallata ko neɗɗo moƴƴitinde gurdam mum wonko saɓɓuma e gurdam ma neɗɗo foof ne hatojini e conseil neɗɗo foof ne hatojini e hettede neɗɗo foof ne hatojini e haaldede taw mo kaldata o on wawi artirdema ɗo majjuɗa ɗo ka majjuɗo o artirma ko science uji waɗi sa yi hôpital ko par science ene jeeya hande e fannu ɓurɗo serde aduna o kono afrique enen en ɓuura andude ɗum kono ko hunde yawde artirde neɗɗo e haqqille muɗum ɗum noon ɓooyata so jomiraɗo haaji mami udditan moon ɓoggole oɗon fannu e sifa on science en ligne ne wawi wonde science jaɓɓa koyɗe ma gara galle ne wawi wonde science an hoorema e galle ma neɗɗo ma ara ha toon yewtide ma ne wawi wonde ɗum ɗo kala so Allah jaaɓi ɓooyata ma en gummitin ngal gollal ten ma en mbaɗi hen faydagal manggal saabu wonɓe naftodirten woɗɓe ɗin fannuji kono koye fannu yimɓe andirɓe en oɗon fannu ko wayno gabo e woɗɓe kala taw ko ɓiɓɓe leyɗele ɗe ɗon kono kadi moƴƴi enenne gartiren haqqillaji men ha mbawen andude pawɗen koye meɗen en calmini en juurima dendagal dondunaɓe kala en garni calminal ɗi mawɗo Ousmane Pam kame galle mum woni sohna Banila Diong en wonde sohna Julde Konte kono ne kadi dendagal dondunaɓe kala kono ne kadi sohna Hawa Konte e joom galle mum Gaynde Diako kono kadi ene wondi e Mamadou Abou Gadio mo ganduɗa ko neɗɗo baɗɗo fayida no fewi ha toon to leydi France kono kadi en calmini kanko Banila Diong nonne kadi ene wondi kadi e Banil Silla ha toon to cuuɗi men Somana kono kadi aali wurnaɓe kala en calmini ɗumen woni Abou Wadda e joom suudu mum Fadimata Gueye e dendagal bandiraɓe kala kono kadi ha to dañcaɗi calminen musidɗo men Oumar Ba di kuɓɓuɗo ba suka mo jangguiɗen min calmini fedde ɓamtare e dow indema kala e dow dendagal bandiraɓe wonɓe toon kala kono kadi en calmini en muyno e Mbodj kamen mawnum wonande Baba Silde Mbodj kono ne kadi e denɗi men Seydi Thiam joom galle ma min calminimo e dendagal bandiraɓe kala ceerno Haali Abdullahi Sy mi salminima mi juurimama mi yettima mi duwanimama mi wiya mbaɗa fini alhamdulillah minne kadi mi fini yettude Allah ɗum noon mi wima assalamu aleykum wa rahmatullah bisimilla maɗa calmina bandiraɓe garani jewte men Seydi Sy sowona yasin woroɗo windere ala e annabi mo Allah julno sowona yasin woroɗo windere وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سيدي سار مي سلمتي ماما مي weltani mama no feewi mi ñagani mama Allah moƴƴere to gonɗa fof mi ñaguima Allah ya wona jaam mi weltani mama no feewi en jetti Allah gartirɗo en ɗo hande e bawɗe mum e weliye muɗum en juuli e nulaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam en calmini dendagal julɗo ɗo woni kono en gardini e ɗin calminali urɗi tedduɗi timmuɗi e jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna en jetti Allah no feewi Allah moƴƴono jeeya mum o moƴƴani ene hande kadi jottade ɗo caggal ɗum en calmini ceerno men guiɗo men sehil men alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye en calmini galle Cheikh Oumarul Foutiyu fof ko alda e limtude en calmini ceerno Souleymani Bal
en calmini ceerno men kaw men ceerno Khalilou Mbaye yo Allah junnu gurnam ko ɗon calmine giƴi meɗen ceerno Abdullahi Khalilou Mbaye en calmini ceerno Ahmed Tidiane Sakho ko giɗo meɗen ko sehil meɗen ko kaw meɗen en calmini ceerno Mamoudou Abdoul Qadiri Ly ha to Ciloñ kono ko ɗo nawtetemo ɗo Paris ɗo en calmini sohna Hajja Tarawore ha to Moropa kono alhamdulillahi rabbil alamin en calmini sohna Ramatullahi Lam en calmini Sanar Guissé en calmini Samba Gueye mawɗo moƴƴo kañum e mawɗo moƴƴo kadi Manguel Gueye kono en calmini Rahmatullahi Gueye en calmini ceerno Moussa Silla ɗo e Paris kono en calmini Tamara Ba ha to Tiwo en calmini Aminata Jumannere ha to Meylus en calmini Yaquba Aw mo ganduɗa ko ɗo tawete e Paris kono en nawtanmo ha to Hawre ko yiɗɓe men o jeeya Allah yommo moƴƴere en calmini ceerno Mamadou Kane ceerno Mamadou Diallo ceerno Mahmoudou Ba ceerno Ahmadou Ba ɓeɗo fof tawete koto Tarab ko yiɗɓe men ko moƴƴuɓe ɓe Allah moƴƴini ko seerem ɓe timmuɓe yo Allah junnu gurnam kono en calmini Astou Diaw kono en calmini mawɗo moƴƴo Rugiyatu Mbaye taw ko mawnum sohna Khadijatu Mbaye ɗo Sanwaɗo en calmini mawni ko o en juurimomo en ñaguima Allah yo Allah dumnu e makko cellal en calmini sohna Zeynabou Hamme Tokara nenam Zeynabou Hamme Sy kono en calmini Jeefou Hamme Sy en calmini mawɗo moƴƴo o en calmini Sala Soñan ha to Lo Havre kono en calmini Diary Soñan gonɗo to Sénégal e jillu muɗum kono en calmini Salamata Ndiaye to Lo Havre dendiraɓe men taweteɓe Lo Havre foof en calminiɓe jibinaɗo Diop en calminiɓe kamɓe kala ko adda e limtude yo Allah yoɓɓe moƴƴere teddugal mabɓe ɓe teddinno en ñanden en jejjitani kono en calmini dental yiɗɓe ceerno Khalid Abdoullahi Sy kamɓe fof en calminiɓe en ñaguima Allah yo kisal Allah e weluyo mum won e mabɓe yo Allah yoɓon moƴƴere ɗum noon mi artirema konngol Seydi Saar hande eɗen tawe ɗo e galle ceerno Mouhammadou Anne kañum e cuddiɗo mum ceerno sohna Hawwa Sow jaafoɗon sohna Hawwa Sy ɗo e Chersi en ñaguima Allah yo Allah hokkuɓe sagoji mabɓe koɓe moƴƴuɓe koɓe tedduɓe koɓe teddinoɓe koɓe teddinɓe en ha tinɗen kadi ɓe teddini en koɓe moƴƴuɓe yo Allah dumno e mabɓe nde moƴƴere yo Allah hokkuɓe sagoji mabɓe ɗum noon Seydi Saar konngol artat e ma ciftina en to jarannoɗen e on saaha jokken golle Seydi Sy ceerno Khalid Abdoulaye Sy golle ma jooɗi peewi a jarama no feewi Allah yo moƴƴere bandiraɓe ɗo ñaaga yafuya noon komin gardinta haade men nadde yewtere nde ko nde tawno ko noon tan golle ɗe jarata kadi ha ɓuura yuɓɓude nde tawno kadi ko hen ɗin programme uji jeeya kono ko yidde wiide yimɓe tan yooɓe tinno ɓe cuusa haalde caɗele mabɓe kono kadi ɓe cupto moɓe kaldi caɗele mabɓe saɗa haalana neɗɗo caɗele maɗa ya taw ko neɗɗo bawɗo safrandema saɗede maɗa so Allah jaaɓi noon inchallah ɓooyata ma en guddit ngol ɓoggol to banggue oɗon fannu mo kalami moɗon beele mbawen wallodirde hen nde tawno wone yimɓe e nder ɓerɗe mabɓe wonkoɓe mofti ha rokkiɓe caɗele ha sahani ene wayno haqqillaji ɗi elle ko ƴeɓɗi yaade walla jomumen nanguiri hande o ko ɗeɓɓe yaade taw jomni wi weng sohli tan ko psychologue cohluɗa ko psychologue poɗɗo mo poɗɗa haaldude namdoma ha cuusa haalde ko gonduɗa ko ene wona baɗaɗo fiyol ne waɗa hankkadi neɗɗo piiraɗo konnguɗi ha faɗɗi ha ɗeɓi yaltude aduna ha ganduɗa hande koko joñi ha yimɓe kala ni joñi ɗum wayno kagat taw haga kane ƴoƴini wi wen ene daara ko mbatton ko ɓeɗo kala ne poti artirede yimɓe ɗum noon inchallah koye ballodiral sahaji jomiraɗo ko naftaten woɗɓe ko pourquoi onon en garata mbawen nafodirde nde tawno ko métier baɗɗe fayida kadi ko hunde wawde yaltinde yimɓe caɗele bon heewide kala saha ni so woni no lawol ɗum fonno wonde ni rôle sernaɓe liggotoɓe ceerno Khalidou Abdoullahi Sy gonɗen
koye annabi Suleyman hakkunde huduhudu annabi Suleyman kami huduhudu Bilqis o debbo laaminoɗo Saba royaume Saba ɗo ɓe lamɗondirta ɗo ceerno Khalid ɗon jaranɗen bisimilla maɗa. wa aleykum ssalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Seydi Saar mi salmitimama, mi weltanimama, mi ñaganimama Allah moƴƴere, mi ñaguima Allah to gonɗa foof yo jaam Allah e kisal mum e ndenka mum won e ma. En calminiɗo banum debbo annabi Yusuf e banum debbo ceerno Khalid Abdullahi Sy sira gako en calminimo no feewi, en calmini ɓesgu o foof. To mbiɗa ɗo ko ɗon tigui jarannoɗen Seydi Saar ko hakkude hudhudu annabi Suleyman e hudhudu Bilqis gonnoɗen e haalde. Taw ko cakkirɗen haalde ko hudhudu annabi Suleyman jaabino hudhudu Bilqis. Caggal nde hudhudu Bilqis o namdi hudhudu annabi Suleyman, holto gummiɗa, holto paaɗa? O haali to fayi, o haali kadi gondiɗo makko wiyete ko Souleymana bun Daoud. On hudhudu Bilqis o namni hol Souleymana bun Daoud. hudhudu Souleymana bun Daoud o heɓɓitini jabtomo, o wimo Souleymana ko laamiɗo yimɓe. Keɗe mi haalanma ɓayde mbiɗa a anda hol gonɗo Souleymana. Souleymana ko laamiɗo yimɓe, o laami jinneji, o laami cheyɗeneji, o laami diweje, o laami poñƴi, o laami keneeli. oɗo woni Souleymana. Ay ɗeɗo gueɗe laamiɗo ɗe o ko on wiyete Souleymana. Annene an holto jeyɗa? kanko no namditi hudhudu mo ganduɗa ko hudhudu Bilqis. On heɓɓiti wimo min koye ndiɗo leydi jeeyami. Hudhudu annabi Souleymane o namdimo hol laamiɗo ndiɗo leydi ne? Hudhudu Bilqis heɓɓiti wi laami ndiɗo leydi ko debbo o wiyete ko Bilqis. aha o wi lamɗo ma mo gonduɗa o, gondiɗo ma mo gonduɗa o biyeteɗo Souleymane o ene wodanimo laamu mangude, kono de o yettaki laamu oɗo debbo de. o to wimo ala, laamu Bilqis yettaki laamu Souleymane mo kalanmami o. hudhudu Bilqis o heɓɓiti wi aha, oɗo debbo de ko kanko laami ndiɗo leydi Yaman fof. dendagal leydi Yaman ndi woni ko less jungo makko. ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle. est ce que ceerno Khalid moni kala ene mawnina mo mumo ene salo lesɗinde mo mumo koye ɗi hudhuduji ɗiɗi ha joni gonɗen ɗon ɗo hudhudu Bilqis lamdi hudhudu Souleymane e holko hudhudu Souleymane jabti hudhudu Bilqis. ceerno Khalid e hudhudu Bilqis holko jabti hudhudu Souleymane? Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi. Yo Allah yoɓe moƴƴere. En calminiɗo Ifra Karfaso e sohna Hawwa Seyni Karfaso, en calmini ɗum e Aïssa Soumare. Seydi Saar mi weltanimama no feewi. Bilqis ene jogui hudhudu, Souleymane ene jogui hudhudu, ko kanji kaldata ɗo. E on saha hudhudu annabi Souleymane namdima hudhudu Bilqis. hudhudu Bilqis nana jaabo. hudhudu Bilqis wi aha, oɗo debbo de omo laamiɗo henne 100 nayo laamɗo.
ndiɗo leydi ndi jiiɗa ina waɗi temedde 4 biyeteɗo ko laamɗo laamiɗo. kamɓe ɓen ɗon temedde 4 pop ɓe goni koye less jimani makko kanko oɗo debbo biyeteɗo Bilqis, ko kamɓe goni laamɓe ɓe ganduɗa ko less makko ɓe goni ko kanko laamiɓe kamɓe kala. kamɓe fof koye less jimadi makko ɓe goni. kala laamɗo noon e temedde 4 laamɓe ɓe kalanmanɓe kala hen goto ene jogui ujunnaje 4 neɗɗo gonɗo sara mum taw ko kaɓeteɗo bawɗo haare. kanko oɗo debbo omo jogui temedde 3 neɗɗo keɗɗo e makko taw ko ɓeɗo pewjantamo ko faati e laamu makko kala ko yiɗi wadde ko ɓeɗo o noddata o wiyaɓe holno mbatten, holno jiiruɗon, o yewtida e mabɓe, o wadda e mabɓe tachawuru. on saaha ɓe pewjanamo, ɓe kalda e makko. omo jogui général uji fodde 12. kala général ene ɗowi 12 ujunere kaɓeteɗo no mbiten premier ministre ni tan. omo jogui fodde 12. kala goto e mabɓe ene ɗowi konu 12 ujunere neɗɗo kaɓeteɗo. ɗum kadi debbo o ene jogui ɗum. o heɓɓiti o wi kanko huduhudo Bilqis o tawaɗo ɗon o heɓɓiti o wi joni mbete aɗa wawi arde jaada e yam ha jiiya laamu oɗo debbo. ay ko kalantomaɓe ɗo ko ɓuriɗo henna kalanmi tan ko fodde ko ciftormi, kono paama oɗo debbo ko laamɗo, ko jaƴƴo laamu, ko kewɗo doole. joni jimmi ko gara jaaden ha jiiya. ɗum noon Seydi Saar, konngol arti e ma e on saaha jokken golle. seydi Sy, ceerno Haali Abdullahi Sy, aɗa andi jamanuji ɓennuɗi nden wonno téléphone ngaji ko colli walla diwe walla ko wayno ɗiɗo colli biyeɗo huduhudu. ha joni ni to banggue leyɗele arabeɓe ko wayno Yemen walla Émirats Arabes Unis walla ha to Arabie Saoudite walla Bahrain walla Jordanie, eɗen jeeyi kala saaha hande aɓe joole auto ji mabɓe, aɓe joguiɗe diwe, ɓe jaaha nder ladde ɓe nelaɗe yoɗe naw message walla yoɗe mbañoy walla goɗɗum walla radio. saabu hanki so yimɓe jeehi guerre, so yeehi hayon poolama, aɗa yiya diwri ndi ɗon ndiɓe kewi nelde ndi, ɓe kewi ko winde ɓattake, ɓe totta ɗum, ɓe kaɓɓa e mum nawta andine kam yaaɓe ɓe poolama gadde renfort. ɗum ɗo kala hanki diwe ne mbaɗatno ɗum. ɗum jeeyi sababu noon diwri jeeya koye gueɗe ɓurɗe ngarɗude e nder windere nde ceerno Khalidou. ceerno Khalidou ko huduhudu Souleymane jaabindu Bilqis. ɗon ɗo ndu Bilqis wi armi holloyma laamu oɗo hen debbo ko ɗon calminten sohna Bilqis ha ton to ɓundu. min calmini, min jurimama. ganda noon mbasa rewde jewteɗe tan ha liɗɗi maɗi koña kadi wonta caɗele. ɗum noon ceerno Khalidou, bisimilla. Seydi Saar, mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa fo ya wona jaam. en calmini Baba Moussa Pam to Jafan Sorokum, kono omo tawe to Évro ɗo. en calmini cuddire makko sohna Aissatou Seydi Saar, yo Allah yoɓon moƴƴere. en calmini jibinaɗo Diop. Seydi Saar, mbiɗa holko huduhudu Souleymane o jaabi huduhudu Bilqis caggal nde wi ar jaaden ha jiira guite ma laamu makko. joni noon kalten ko woni sababu Souleymane hatti ndiwri mum mbiyetede huduhudu kollannoɗomo ndiyam so tawi o yiiɗi rewde Allah. ndeke yo huduhudu ko e ɗeɗo golle ɗeɗo namde ene namdodire koye ɗum ɗo wonno, ko ɗum wonno sababu huduhudu wasi yiyede. joni noon huduhudu Bilqis wi huduhudu annabi Souleymana o ar jaaden ha jiira guite ma laamu oɗo debbo no wayi yaaji, no wayi yodde ni. huduhudu annabi Souleymana heɓɓiti jaabimo akhafu an yafqidani Souleymane fi waqti salah iza tajul ma'a. min de mboɗo huuli
woto souleymana hattade mi wawata yaadude e ma ay gondiɗamo mboɗo huuli somi yaade ma woto hattademi so waktu julde yonti so hatojini e ndiyam e on saaha so dañani mo ene holla mo ndiyam mi anda ko jogori kewandemi ɗum noon mi suusa yaade o wi ar jehen tan hudu bilɗiso o wimo noon ar jehen tan ay gondiɗo ma o sa addanimo habar mo jogormi holludema ɗo ma o weltane on saaha kala ko jogorno waddema o yaafoma aha o wi jehen tan caɗele ngala hen inna sahibuka yasurruhu an ta'tihi bi khabari hadhihi al mamlaka wadde ar jehen sa addinimo habar o tan kala ko jogorno wadde e ma o haytat wadde ɗum sababu nde habaru mo gaddanɗamo o waɗi hudhudu annabi souleymana o felliti yaadude e hudhudu bilqis ngam yaade ƴeewoyde ko hudhudu bilqis o haali e laamorgo ndiɗo leydi taw ko oɗo debbo biyeteɗo bilqis laami ndi leydi hen banggue ko neɗɗo hen banggue ko jinne mayen kal sifa makko no wayi so hawre welede Allah ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle so tawide yimɓeɓe beltinoma qissa hakkude annabi yusufa kame zuleyha mboɗeɗamini kadi so Allah jaaɓi ma on cukkin noppi moon hakkude annabi souleyman kame oɗo hen debbajo laaminoɗo biyetenoɗo bilqis mo ganduɗa ko joom inde welde ko adi fo inde wel noon machallah ceerno khalidou abdoullahi sy diwri souleyman wiyetendi hudhudu felliti yaadude e hono mum do bilqis holko ndu tawi toon ceerno khalid Seydi Saar mi salmitimama laawol gongol mi weltanimama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere en calmini ɗo en giɗo men sehil men musidɗo men biyeteɗo Haw Konte ha to Évro en calmini joom galle makko ceerno Gaynde Diako ñamowo ñebbe noon ndaw ko ñamata ñebbe Seydi Saar o gorko no ñama ñebbe sanne ha saaha goɗɗo mi haalanma no ñamirta ñebbe Seydi Saar mi salminima e on saaha ndiwri mbiyeteni hudhudu taw ko hudhudu annabi souleymana felliti yaadude e hudhudu bilqis ngam yaade ƴeewoyde laamu yaman fodde no oya wimo ni ɓe jaadi ɓe jettima ha to lamɗo o woni ɗo o yettima o daari bilqis kanko hudhudu annabi souleymana o daari laamorgo bilqis kanko hudhudu annabi souleymana o joni noon souleymana to woni to o jippima o sohli ndiyam kanko annabi souleymana o dañani ndiyam o sohli ndiyam o dañani ndiyam kanko annabi souleymana o lamdi ndiyam o noddi jinneji ɗi o lamdi o noddi yimɓeɓe o lamdi kono ɓe ganda holno ndiyam heɓorto e on saaha goto fof ne jogui tan to heedi ɗo a heedani ɗo hay sinno ne weeɓi sattirte tan sibi an a wawa wona golle ma a anda woti sa wawa hunde tan woppu ɗum woni nunɗal ɗaccit bawɗo o ƴetta an ƴetta ko mbawɗa joni noon e hoddiro souleymana hatti oɗo hudhudu noon yeehi fayi leydi yaman ene yahana ƴeewoya nguɗo laamu e laamiɗo ɗum o yiyani hudhudu kanko annabi souleymana o noddi bangeji foof o lamdima o adi kam ko namdade hudhudu kam holto woni holko woni sababu min mi yiyani hudhudu min kala ɗo tellinoɗen somi haali haala ndiyam tan tawatno ko hudhudu darima ɗo yeesam ɗo wooda ko waɗi ha ndiyam yiye min mi yiyani hudhudu holko woni sababu mi yiyanimo hewani waade ni
o woni ko wirni e nder sete he mi yiyanimo walla ko jaltuɗo sete o ha laaɓi. ɗon noon annabi souleymane wi aha baasi ala ɓayde mi ronki yidemo ene wawi o alaɗo so artima mi leftumo lefta cattuɗe mi ɓora sigeji ɗi e laaciki mi weddomo e nangue walla mi hirsamo haɗatami wadde ɗeɗo gueɗi tan ko addanami hujja laaɓɗo cer ko nayimo ko ha o wasi holludemi ndiyam. ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalidou hattami leptudemo tan walla hirsudemo ko addanami hujja laaɓɗo cer neɗɗo ne haadema selde ɗum walla ñingde ɗum walla tikkande ɗum accu ha addanma hujja laaɓɗo kaari ko sehilam walla kaari de hande mi yiyani ɗum e jenaysam walla mi yiyani ɗum e indam walla yangam walla ko wawi wonde pop tan tikkana kaari son potti jeere so salminima calminoɗamo dangel maygel daw ko goɗa hersinade an hersini a ñamminanimo a yarnanimo a holtinanimo calminoɗamo dangel maygel tawni kanko tinananimo ɗum ni ne wawi taw tinani ni taw o teskaki ɗum ni saabu won haajuji goɗɗi o jogui taw an wona ɗin o jogui wona ɗum noon firti neɗɗo tinno uddit ɓernde ma goddira haqqille ma lowa e ma pinal timmugal wode ko ɓenninɗa hoore maɗa neɗɗo ko ma jaɓa ɓenninde hoore mum wona gueɗe nde Allah ɓenninma wona gueɗe sa jaɓani ɓenninde hoore ma wona gueɗe Allah ɓennintama jamais wona gueɗe keddotoɗa tan koye cukako woni haqqille cukalel keddotoɗa aɗa ɗum tagui yimɓe mawɓe taw ko wiyaɓe ko yontaɓe ñantotoɓe waɗoɓe ɗum taw jiwi haqqillaji cukalon koɓe miijoto koɓe kalata ko sa heeɗima tan a yawata jomum neɗɗo ko ma ɓennin hoore wona gueɗe a ittat felore guitta ñiŋore guitta tikke pada e neɗɗo o walla jaɓɓa koyɗe ma jahata mbiya kaari an kam mbeɗa selluno an nde mboɗa hattima ka guiɗam keɗoɗa jomum ko haali ganda jomum no wayi ganda no woori ceerno Haali Abdullahi Sy kadi ne janguina men oɗo huduhudu so wonano sababu mo jogoɗen aroyde o ene janguina men an neɗɗo sa ɗofti neɗɗo hayso koye wuuro moon sa ɗofti sehil ma walla ɗofti patron ma walla kala mo ɗoftuɗa e wuuro sa ari heed caggal mum hay saɗa anda e wuuro he ha waɗi joɓel heed caggal mo ɗoftuɗa o ɓayde kay ka ɗoftuɗo won darde ɗoftuɗo hayso tawi woni ka gandaɗo e wuuro he hayso wuuro yumma en hayso wuuro guiƴiɗa ma heed caggal wona ɗofti kaari on gaari on joɗima ha ɓooyi tan ɓornoɗa paɗima mbiya kaari min mbaɗa aram yami salmina galle ka ala ɗum ala hen sa ɗofti neɗɗo heed caggal makko jooɗo ɗon suyima jehen suyima joɗɗen suyima koten kono ko heewi hen a wiyat kaari ɗoftam sen gaari wuuro kaari en naata e wuuro ɗaccaɗon on ha yiiɗa yaade heddo kadi kañumne fanma wona e nunɗal wona e pinal neɗɗo sa ɗofti ɗum hay sa jontaɗo e ngon wuuro ɓayda ɗofti o sa ari heed caggal makko ɗum woni nunɗal ceerno Haali Abdullahi Sy Souleymane mettini caggal nde hatti sondu mum wiyandu huduhudu holko Souleymane wi ɗon e ko jokki hen. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof mi ñaguima Allah ya wona jaam en calmini ceerno Ahmadou Diago kono en calmini ceerno Ahmadou Talla ceerno Ahmadou Soukayraji en calmini coddiɗo makko sohna Fatimatu Dia ha to Kanil kono taweteɗo ɗo Cherzi ɗo alhamdulillah Seydi Saar annabi Souleymane hattima ndiɗo diwri mbiyetendi hudhuda ɗon tan o noddi liwre wiyama ala ko daddo o noddi nde o noddi ɗum tan o lamdi ɗum so tawi yiyani hudhuda daddo o heɓɓiti wimo yo Allah moƴƴin laamu ma adri ayna huwa min mi anda holto woni on wimo noon te kadi min mi nalanimo hay dokku mi anda no yaari o waynakimi o haalnanimi daddo wi ni annabi Souleymane taw annabi Souleymane ene namdi noon daddo so yiyani hudhudu daddo jaabimo kaɗo haala ɗo on tan Souleymane tikki ko ɗum ɗo addani Souleymane wiide la u'adhibannahu azaban shadida ay ma ari ha ɗo o fuɗɗi haalde kaɗo haala o tikki noon hudhudu waynakimo kamɓe diwoɓe ɓe eɓe jogui laamiɗo ko oɗo hudhudu ene fonno waynademo sene yaaha waynakimo
annabi souleymana noddi laaminoɗo diweje o lamdimomo on wi mi yiyanimo e kadi mi nelanimo hay nokku ay ko ɗo annabi souleymana tikki annabi souleymana heɓɓitiwi so artiɗo mami leftumo lefte bonɗe so ɗum ala mi taƴetande makko haɗatami wadde gotel e ɗeɗo gueɗe ɗiɗi tan ko addanami hujja peeñƴo laaɓɗo ceer ko ɗum tan hattami wadde gueɗe ɗe kalmi ɗe so addani hujja laaɓde tan komi waɗowo gotel e majje ɗon tan kanko annabi souleymana o noddi liwre nde wonno ko liwre ɓuuri yawde e dendagal diwe o noddi liwre o wi liwre alayya bil hudhuda saa joni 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 gaddana kam hudhude to wawi yaade foof joni joni mboɗo sohlimo so arani ama yi hudhude dañi haaju o noddi liwre o wi ɗum ko joni joni tan cohlumi jaaha gaddana kam hudhude yo ar ɗo joni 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 yo ar ɗum noon seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalidou gonɗen koye diwe ene moƴƴi noon sukaɓe hande ɓe ganda diwe nde tawno kadi en gandi sukaɓe aɓe ketto yewtere no fewi to Europe o Amérique o Afrique o Asie o ha e Océanie o kala eɗen gandi aɓe ketto ɗum no fewi ne woodi liwre ne woodi ciilal ne woodi dutal ne woodi pupuɓal kono hande sa yimɓeɓe ceernu ɗum wonata ko hunde sattude no fewi eɗen kestitina tan wiide bandiraɓe neɗɗo sa tawi a ɗofti pawɗen konngol men koye hudhude souleymane no majjiri ni annabi Allah o nana sohli ndiyam ene sabbi waktu Allah yawti holko saabi saabu ko jaaɗo o waynaki kono ko sababu kono eɗen mbiya neɗɗo sa ɗofti neɗɗo hayso koye neɗɗo nokku mo ganduɗa heed caggal mo ɗoftuɗa o hayso koye nokku mo ganduɗa sa ari jogo darde ka ɗoftuɗo jogo konngol ka ɗoftuɗo sa yamiraka ya haal woto haal sa yamiraka ya woto yah sa yamiraka ya buus woto buus ka ɗoftuɗo ɓayda jaaɓi ɗoftude kaari wuuro kaari en walla galle kaari en walla leydi naggam heed caggal ɗum woni gonga so tawi a yiiɗi an noon yaade dow indema jahay dow indemaɗa taw wona mbaadi ɗoftude nde ɗo il faut ganden aduna ko neɗɗo ko pinal tan neɗɗo so ala pinal ko wawi jogade fof ko zéro wayata kono ɓakkere ɓolde ni neɗɗo il faut o jaɓa finde o jaɓa ko wiyete savoir vivre wawde wurdam aduna ha wawa fawde e hoore makko e dow peewal bangal fayida ceerno Haali Abdullahi Sy annabi Souleymane neli liwre nde tawno liwre ne jeeya e diwe ɓurde wawde diwde e weeyde e seebde yitere saabu ne seeɓi yitere no feewi liwre weeyi yeehi beele liwre yii hudhude Souleymane walla ala seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi e namdal ma payodingal yo Allah yoɓe moƴƴere en calminiɗo henne ceerno Mamadou Anne ha to Cherzi kono en calmini cuddiɗo o hono Dede Hawa Sy yo Allah yoɓon moƴƴere barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam en calminan ceerno Mamadou Dia kono en calmini Sara en calmini Kadja Sara yo Allah yoɓmo moƴƴere ha to Kane alhamdulillah annabi Souleymane noddi liwre o neli liwre yo addanmo hudhude joni joni ko ɓuuri yawde ɗon tan liwre dogi ngabbi e weeyo o diwi o ngabboyi dow asman ha o daari aduna o ha aduna o watimo no lahal joƴƴinagal yeeso hakkude goto e mon o diwi ha gaw kanko liwre ha so tawi a ƴetti bool lahal a waɗi yeeso ma to lahal ngal woni ɗo no jimtirɗa e maggal ni kangal lahal ngal aduna o foof ha watimo noon kanko liwre taw noon o yiiloto ko hudhude e yamirore annabi Souleymane e on saaha kanko liwre o yeeƴi banggue makko ñaamo o daari toon o artiri hoore nde banggue nana o daari toon omo hucciti
omo jimte e aduna he tan ha o soyni hudu eno hucciti to banggue yaman. hudu immima to yano to saba yiyoyde laamu ene hototo annabi souleymana ko ɗo liwre soynimo kanko hudu tan ɗone ɗon tan liwre yawni yidde mabɓude hudu difto ɗum nawana annabi souleymana. ɗon tan hudu kañumne andi wonde liwre wonko yiɗi wadde ɗum ko moƴƴani e mum. tan hudu heɓɓiti wi ɗone ɗon tan hudu heɓɓiti wi liwre nde bi haqqi lladi ɗawwaka wa aqdaraka alayya illa ma rahimtani walam tataarrada li bisu. ɗum ɗo ko hudu wi noon liwre o wi mi ñagori mama sibi on cembinɗoma hokkuma kattanɗe e dow am min an wawimi mi ñagori mama o so wona ndenami so wona jurmoɗami mi ñagori mama oɗo yurmomi woto liɓe yam hay worodde wotere tinno woto fiyam woto leftam woto waɗayam ko yiɗa. ɗum waɗi liwre nde hayti waddemo haydara kono jogorno ko fuɗɗade leftudemo haade makko yettoyade annabi souleymana. ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saha jokken golle. yaafo ene wara ɓandu woni ko warata ɓandu tan ko tooña jandoɗa. en jogui woni yimɓeɓe tooñete kadi ɓe jando kadi ɓe tikkanma. en jogui woni yimɓe tooñete ɓe gayna kadi ɓe tikkanma. en jogui woni yimɓe kadi ɓe tooñete ɓe gayna ɓe musnuma guite. en jogui yimɓe kadi ɓe tooñete ɓe gayna ɓe jaaha kadi ɓe bonnoya indema. en jogui woni yimɓe kadi ɓe tooñete ɓe gayna ɓe jaaha kadi ɓe jalkinma walla ɓe cengnorma walla ɓe caɓonma. ɗum addata noon gueɗe goɗɗe ɗe. ɗum addata kamdam neɗɗo waɗayma gueɗe goɗɗe ko waɗema ko yiye tawan ko mbaɗɗa ko yiyaka kono sa tooñi wi yaaf. est ce que hudu ne andi liwre heƴani muɗum ceerno Haali Abdullahi Sy caggal duwaw makko kanko hudu liwre accimo holko liwre wimo ɗon ceerno Haalid. Seydi Sar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no fewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof ya wona jaam. en calmini baba Amadou Sy ɗo Senjeeɗo ceerno Chouaibou Ba ɗo Senjeeɗo en calmini baba Aliyu Ndiaye ɗo Senjeeɗo mawɓe jamaɓe kala calminama. e on saaha liwre felliti woppude mo kono liwre wimo aha feere ma boni a borama. hudu wi ko woni o wi annabi Allah o de wondi wonde ko leftowomo sa ari walla so leftanima o hirsuma ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ko baɗawo hen gotel. ɗon tan ɓe battidi kamɓe ɗiɗo ɓe kucciti fewde e annabi souleymana eɓe koota. liwru wimo ɓennu jehen ko an tan gabbinomi kay. ɓe pokkiti ɓe jeehi ɓe payto annabi souleymana. nden noon ɓe jettoyima to konu annabi souleymana to ala hadde mabɓe yettade nokku o ɓe potti e konu annabi souleymana o nde wonno ne heewi souleymana nen nder to konu ngu ene heewi ene yalti ha boowal ɓeɓe gadi yettade ɓe ene jeeya hen daddo e hunde e diweje goɗɗe. ɓen keɓɓiti mbi hudu feere ma boni an kam ayna ribta fi yawmika haza an kam holto majjunoɗa e ñalawma ma oɗo ala foof no souleymana yiilorakima ɗo henna hande feere ma boni a borama hande anda ko jogori yanandema hande. est ce que ɓe mbi aɗa andi ko annabi Allah o sappanima ɗo ko ɓe kabrimo noon ko annabi souleymana haalno ko la uadibannahu adaban shadidan aw la adbahannahu kamɓe ko noon ɓe kaaɗi. aɗa andi annabi souleymana haalno ko konnguɗi tati mami leftumo lefte cattuɗe so ɗum ala mi hirsamo so ɗum ala o addanami hujja laaɓɗo
mo ina haɗami wadde mo ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ɗe kalmi. kamɓe noon ɓe jettanakimo o addanami hujja laaɓɗo ala. kamɓe ɓe kaali tan ko konnguɗi annabi souleymana ɗiɗi ɓe haalno adana ɗi, mi leftamo walla mi hirsamo. kamɓe ko ɗi konnguɗi ɗiɗi tan ɓe kalni hudo kono ɓe jettanaki ɗum. annabi souleymana wi ahan haɗat ɗum wadde ɗeɗo gueɗe ɗiɗi tan ko gaddana ɗum hujja penɓe ɓe garananimo ɗon. ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. ceerno Khalidou ay konngol keddingol ngol ɓe garananimo ngol ko ngol ɗo konngol bonni aduna o. ngol konngol bonni aduna o. ay neɗɗo saɗa haala ko neɗɗo haali ha laaɓa woto taƴ haala jananka. sa taƴi haala jananka tan taƴitande nde so yettima goɗɗo ɗum addata caɗele. ɗum tagui noon ene jeeya hay nder loi jaydiyankagal saɗa reftay haala neɗɗo walla ɗa haala ko neɗɗo goɗɗo wi haala ha timma. kono sa taƴi haala ka tan a haali haala kaya walla haala gaddo ko caɗele ka ko ɗo woni bone o. ɗum ene jeeya ni hande e nder dente ɗe e hoore mum ittude banda neɗɗo ɗo ñiŋata laawol gongol walla ñiŋa hunde wonde nelda on bandano hoore maɗa ñawireɗa ka nafigue ka dindinowo yimɓe. min noon ñawirami jomum haala bonka haale ɗo faade laawol ngol walla haala bonka haale ɗo faade ceerno kaari walla haala bonka haale ɗo henna faade ɓeɗo henna saabu eɗen gandi ke en julɓe enen foof koɗen ndendani laabi. haala bonka haale ɗa walla haala kaɗo haale guitta beddoɗa e ngala dingiral saabu kamɓe fo ɓe toon ka nafigue jiɗɗa ko addude haare jiɗɗa addude bone. ɗum waɗi noon neɗɗo kala komo waɗi yo miccu kadi haɗema neldude hunde a hettoto no moƴƴi. ƴeewa so ala ko ene bonna dingiral ngal walla ko ene bonna ɓerɗe won wonɓe dingiral ɓe. ɗum ɗo kala jeeya koye haqqilantagal. haala ko jiiɗa ko kañum wawi addude guerre. ɗo joni kamɓe ɗo ɓe kaldini hudu huuli ten annabi souleymane ittitini wi so wona o addanami hujja kono kamɓe cuwa yettade ɗon. en noon hewɓe men kewani yettade ɗo haala yettoyiɗa. ceerno Haali Abdullahi Sy ɓe ittitinani holno hudu wiɓe ko namdiɓe ɗon e caggal mum hudu nde yetti Souleymane holno hudu waɗi ceerno Khalidou caggal nde bonni ɓernde hudu. Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof yo jaam Allah e kisal mumen ndenkumon e ma. en calmini bani men debbo guiɗo men sehil men sohna Khadijatou Mbaye ha to Sanwa ɗo kono noon nawtatemmo ko ha to Kanel yo Allah yammo moƴƴere. kono en calmini musidɗo makko guiɗo makko Astou Diaw ha to Mauritanie. ko ɗon calminɗen kadi alhamdulillah musidɓe men kala wonɓe toon en calmini ɗumen. mi jeeya hen Binta Oumar Diop yo Allah yoɓe moƴƴere. Seydi Saar hudu ɓe mbi annabi Souleymane sappanimama ɓe kaali daaɗe ɗiɗi ɗe kono kamɓe ko ɗon ɓe kaaɗi. ɗon tan hudu heɓɓiti jabtiɓe wiɓe matte Souleymane nde haali nde o ittitinani o wiyani ala ko wi goɗɗum ko ɗum ɗo tan o haali o ittitinani. faqalu bala ɓe mbima o wonko haali kay saabi o jokkino hen awla yatiyanni bi sulɗani mubin. o wino haɗatamo wadde gueɗe ɗiɗi ɗe tan ko gaddanamo hujja peeñƴo hujja laaɓɗo mo ganduɗa ene wona dalil ko ɗum jaggunoma toon taw ko hunde fonde jaggudema. ɗon tan hudu heɓɓiti wi fa qala najawtu idan wi mi daɗi wadde e on saaha ɓayde ke o haali kan haala ndeke mi daɗi. hudu noon nde o wirni annabi Souleymane nde ko hedde midi fay 1 heure o rutti e annabi Souleymane ko caggal nde takkosan juula wadde o hollani annabi Souleymane ndiyam ngam julde tisbar e takkosan kala. wadde nde o yeehi nde ko waktu zawal o artoyi ko caggal takkosan tisbar e takkosan fof joni ko caggal makko kanko hudu ɗum waɗi liwre nde nawimo ha addimo yeeso annabi Souleymane kanko oɗo ndiɗon diwri.
wa kana qa'idan ala kursiyihi souleymana ene jooɗi e danki mum ene wondi e mettingol mum liwre heɓɓiti wi ya nabiyallah qad ataytuka bihi ya nabiyallah mi addaninimomo e hema annabi allah mo mbinoɗa e maddo yo muni mi addimo nden noon hudu ɓatti annabi souleymana nden o yettima annabi souleymana o jooɗi yeeso mum o ɓamti hoore makko fay dow o tellini laaci makko ki o tellini bibje makko ɗe fewde e leydi pour yankinanade annabi souleymana alayhi salatu wassalam ɗum noon mboɗa andi seydi sar ko ɗo yewtere men haɗata hande so hawre welede allah janggo jokken mi salminima no feewi mi salmini jinnaɓe men ɓe tedduɓe mi ñaguima allah yo duuso ɓooy seydi sar yo allah hokke sago ma e yidde ma yo allah moƴƴane aduna e lahara yo allah suure suturo mo huncota ko gila e aduna ha e lahara ko kalta ko yo allah hokku yimɓeɓe famde so yimɓeɓe paami yo allah hokku yimɓeɓe teskade so yimɓeɓe teskima yo allah hokkuɓe gollude ngam ko ɗum woni ko naftorte haala nafata ko so tawi nanama teske joguite mofte kadi golle ko ɗum haala nafata ɗum noon yo allah hokku ɗum yimɓeɓe yo allah uddid hakkillaji men ɗi o nanna toon famamuya yo allah low goto e men kala e ɓerde goɗɗo o taw ko saabi allah innulaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam mi salminima no fewi seydi sar mi duwanimama aɗa andi de ko jiɗɗa kono allah ko kañum andi ko moƴƴata e ma e ko moƴƴantoma aduna e lahara yo allah waɗane yo allah addane yajede yo allah ittane faɗede yo allah ittane kala musalla o wattanma ɗum cellal julɓe ɓe pop en duwanima ɗumen toɓe goni foof yo allah moƴƴanɓe aduna e lahara yo allah humto hajuji mabɓe yo allah ittanɓe sunnoji kala joguiɗo caɗele e dewgal mum en ñaguima allah ko allah tan wawi safrude ɗum yo allah ittanmo ɗum yo allah hokkumo sago makko yo allah addu pamotiral hakkude makko e joom galle makko kanko oɗo debbo yo allah hokkumo kawral hakkude makko e joom galle makko kanko oɗo debbo kanko joom galle ono yo allah hokkumo famodirde e cuddiɗo makko yo allah addu kawral e galleji he yo allah ittu luural e galleji he yo allah addu deyre barki annabi sallllahu alayhi wa sallam seydi sar mi salminima mi woppuma ha allah hokka en hawrde janggo inchallahu taala jokken annabi souleymana inchallahu taala seydi sar ثم سلم على النبي يفنو منا الله تجدو أبرني داها تجك هنما وغدوين a jarama seydi si ceerno khalid abdoullahi si golle ma jooɗi peewi mi wi allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina duwa mo duwiɗa o en mbi amina kadi a jarama ko kalɗa kode ko noon nafoore haala so tawi haalama haala moƴƴa ko naftorade nafoore haala moƴƴa so haalama ko gollorede taw wona eskey tan alda e golle ɗum no yo allah rokku men nande noppi nanoji duttoɗen kadi golliren nde tawno neɗɗo ko haalante haala moƴƴa ko ha nafa ɗum ko ha feewa hen saabu hande e nder windere nde won joguiɓe haalisaji mumen en jahane ɗaɓɓoya kalno ɗumen haalaji moƴƴi ene jooɓa ɗumen beele joomen naftoro ɓen ne goodi hande ko watte ɗo henna ko gueɗe kewɗen hen ne sellina neɗɗo ene alɗina neɗɗo ene andina neɗɗo ko gueɗe ponnoɗe ɗaɓɓoyeede hande mbaɗanteɗon ɗo henna jomum ƴettata mum waɗana mon yewtere nde ene sellina mon nde ene rokka mon gandal nde ene rokka mon pinal e fahmamuya nelda mon kadi ha e téléphone ngaji mon ara ha e daɗɗudi mon
jaha lotoyeɗa walla jaha golle ma ñaama gayna leɗɗa dow leeso ma a warñani a tampani keɗoɗa donka naftorade daw ko hawni keɗoɗa ha gayna donka naftorade haala gonka hen ka te aɗa andi haala ka goonga namdirɗa hoore maɗa min donkuɗo naftorade kaɗo haala ka mbete komi moƴƴo mbete komi neɗɗo baɗɗo fayida mbete komi neɗɗo moƴƴo neɗɗo foti namda ɗum hoore mum saabu won joguiɓe haalisaji men ene jahane joɓoya beele nana haala moƴƴa beele naftoro haala moƴƴa an noon a yoɓani haydara ari ha yettimama donc naftorade namdo hoorema beele ka moƴƴo namdo hoorema beele ka malaɗo ɗum woni foof foti namdade hoore ko wona ɗum ko musidɓe tedduɓe gollal men ngal jiɗɗen ngal ɓoyɗen yidde kadi ngal battuɗen janggude hande ken tolno e duuɓi sappo eɗene hen ko psychologie noon ko hunde wande fayida on psychologue mo jiɗɗa jokkodirde bawɗo wincudema e kala sifa to banggue dewgal ma to banggue golle ma to banggue haqqilantagal ma to banggue cumuma to banggue weñadema to banggue gueɗe accitade walla rafi aray ma joni joni a wiya ha wonde diabète walla sida walla cancer kula ha ɓurta goppa aduna o jeeɓoɗo aduna o mbaɗa tan elle ka ma yew joni joni aɗa sohli psychologique aɗa sohli psychologue psychologiquement aɗa sohli psychologue aɗa sohli on bawɗo wencudema artirma ha mbatta ƴettude leɗɗe ma cafroɗa tene guura gurdam moƴƴam gurdam beldam ha ɓuuraɗam gurnoɗa ɗam ɗum woni darde min nde ɓuurmi yarude on saaha ɗum noon ko yidde laabi moon reedu mi andino moon kono ko science uji waɗi ko par science fof koko yoɓete ɗum wona cadeau ko jebdi nde tawno neɗɗo woto yit cadeau neɗɗo kala jiɗɗo waɗanede tan ni o watta galle way kono neɗɗo gowɗo ñamminede ni o watta galle gorko so wowi ñamminede o wonta rokku dépassé galle makko gorko ko ma wawa ñamminde debbo ko ma wawa wadde gorko e debbo soɓe gowata wadde ɓe gowata ko waɗanede soɓe gowi waɗanede ɓe gonta barkinde ɓe barkinta hay ɓesgu mabɓe barkinta ɗum mi wi noon teskoɗon kongolam teskoɗen moƴƴi inchallah ceerno Khalidou a jarama golle ma jooɗi peeya weltanama dande welde ñuñore nde ko musidɗo moon ceerno Ousmane Ly gorko mo dumga a jarama yo dusugo ɓooy tariha belɗo ko musidɗo men ceerno Haali Abdullahi Sy gorko mo sorigo to kaɓirɗe to ko musidɗo men Saydou Abouba mo ganduɗa guittowo ngaalum ne waɗa lowre men YouTube nde tawno yimɓe nafta toon mbatta commentaire tene kadi jeeɓata no feewi eɗen gandi ɗo kadi ko caɗele gorko mo luksay bo gorgol ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar gorko mo ndulumaji ketki malayki jaam yo jaam Allah ñallane musidɓam tedduɗe ɓurɗan fayen yen kodde jango ɓuroɗo winde jettoɗen godani fatan ɗo kala julen mo sabu mum woodi winde jettoɗen godani ko tagɗo kala julen mo sabu mum woodi winde holfo mo jiɗata Allah yidama gañamo gañeɗa holfo mo jiɗata Allah yidama gañamo gañeɗa wasalam holfo mo jiɗata Allah yidama gañamo